Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayaawo Haalirde Weltaare Ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Maaɗa, Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik. On calminaama, on njuuraama, on njettaama, on ñaagaama duwaaw. Moni kala innde mum e yettoode mum, ɗo woni e no woniri kala, ɓural e kisal e ndeenka e yaajeende yo ɓeydo e men, bi jaahi Annabi men tedduɗo mo jam e kise ngoni. Coccorgal men hannde, caggal nde en njiyaani Ceerno Ahmadu Ngatamaare Ba, faati koye nder renndo men. Coccorgal ngal noon njiɗɗen sifaade koko faati e bannge projetji men. So en mbii projetji men noon, en keertoto seeɗa taw ko projetji fulɓe. Eɗen nganndi e kala sahaa miijooji moƴƴi ene keewi arde e leñol ngol, a waɗa pelle, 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 pelle. Taw fedde kala ene jogii miijo mum ko yiɗi waɗde. Kono eɗen tina ɗeen pelle aɗe leela ummanaade ko ɗe njiɗi waɗde ko, sabu aɗa yiya fedde ande tafa nde daña duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 7, duuɓi 8 haa duuɓi 10. Taw alaa taw ko fedde nde fuɗɗii waɗde hay darra e geɗe maantiniiɗe taw ko faati e ɓamtaare. Ɗum ko naamndal. Holko saabii pelle fulɓe, taw kadi ko pelle keptinaaɗe, ganndaaɗe, e tafaaɗe kene wona jooni duuɓi 10, duuɓi 15, duuɓi 20, taw kadi ngannduɗaa ko pelle guurɗe piyeteeɗe, ndenndinteeɗe ngaluuji jogiiɗe kayitaaji mumen haa celli, ne jogii laamɓe mumen. Holko saabii ɗeen pelle ɗe leeli ummanaade walla ni haa hannde ɗe ummanaaki golle ngam fuɗɗaade, sabu fulɓe mbii, kala ko fuɗɗaaka gasataa. Ɗum ko naamndal faade e mon. Mbete wondi ko joomumen nanndiraani, walla ko njogii ko paamondiraani heen, walla alaa, pelle ɗe waɗi ɗe ɗoon tan, ko hitaande kala en ndenndat, njaltinen huunde, ñaamen, kaalen, poɓɓen seeɗa, mbaɗen geɗe men, ndartoɗen kadi haa hitaande wonde. Hol yiyannde mon e ɗe geɗe kaalɗen? Sabi ɗum noon, en njiyii won projetji keewɗi ɗi fulɓe ngumminta, en tinataa haa ɓooya teette e juuɗe men, neɗɗo goɗɗo ara, taw ko mo jeyaaka e leñol men, ko njiɗnoɗen waɗde ko, eɗen keɓno ɗum duuɓi 10, duuɓi 20, joomum ara waɗa ɗum e nder hitaande wootere, laato wona, tee ne yuɓɓina ɗum, feewna haa moƴƴa, huunde yaara yeeso, musidɓe tedduɓe. Holko saabii pelle men ngonaa pelle keñotooɗe wooda ko mbaɗi, hono no Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik woodi tan no heñorii gila jogaaki hay dara tan, ko jogii ko fof fiɗɗi haa laaɓi, waɗi arti weeɗi juuɗe kadi ene ƴeewa ko renndini ngam yiɗde waɗde. Holko saabii pelle ɗe haa hannde alaa taw ko ɗe puɗɗii waɗde, taw ko geɗe maantiniiɗe kene waɗa ngartam e leñol he, e mbele kadi moni kala yiitoyno hoore mum? Ɗum ko toɓɓere adiinde. Toɓɓere rewnde heen, holko saabii en mbaawaa waɗde entretien geɗe men? Ko wayno eɗen mbaawi mahde dispensaire, kono so tawii a arii dispensaire uji men, tawata kene tunwi, tawata kene mbaɗi petti, tawata ko duusuuji ɗi ne mboni, tawata ko baafe ɗe ne ɗakkiti haa e nder galleeji men kala. Holko saabii sahaa ene jarana en, enen wuro ndenndinen huunde, mbaɗen ko wayno teere, mbaɗen ko wayno juma, mbaɗen ko wayno ɗum, kono alaa entretien, sabu so a yii jumaaji meɗen, ko jumaaji heen sahaaji, so a naati tappeeji ɗi, tawata kene mbaɗi leydi, tawata kene mbaɗi kuɗi, tawata kene boni, baafe ɗe ne puɗɗi helde. Holko saabii enen en mbaawaa toppitaade, kono en njii hoddiiɓe men ɓe, no ɓe ndarorini jumaaji maɓɓe e galleeji woni heen e sociétéji maɓɓe, taw ngannduɗaa kala nde ndaarɗaa huunde ne jalba ne feewa. Enen holko saabii eɗen njogii ndeen welsindaare? Ko welsindaare noon nde teskiɗen, musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo woni coccorgal men. Bisimilla mooɗon.